jam gen waali fini wiyete men ñande hoore biir jeegom bowte ujunɗe ɗe nogas e joyi ina hawre 14 dew hoddayru ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo coñce e taarindi fuutotoro amadou tamba diop leele ina darje e nder rendo haalpulaar en iwdi fannu ndi jimri andaka tigi rigi won wiɓe leele ummi koye arabeɓe ɓe mbi helmere leele nde ummi koye helmere arabe leyla jamma woɓɓe heeriɓe anduɓe mbi ala ko wayno buubu salmo podor yo geno yaafamo e fawade e dalillaji tiiɗɗi o wi leele ko e nokku he tigi sosa ngati ko adi sidi sirif mo ciloñ bayyinɗo o baar woɓɓe kutorinoma ɗum tigi ɗum fof e waade noon yaajini leele ko baar su arawu laatiɗo tabitino jimi antar en ummal qays yimiyankoɓe arabeɓe yonta jahiliya joɗdam jammaji yurmede pottitte gilli sifa moƴƴere ngari debbo sifade yeewende nokkuji ɗi haaliyanke ciftori ɗum fof jeeyako e leele e calsaltiri mum naalankoɓe ngana mawnini leele hono samba diop leele e abdoullahi cenel fall yo geno yaafoɓe hande amadou tamba diop ɓamti arara e leele windanne nde ina jokki kuɗol ibrahima mouhtar sar mo ɓokki sarankoɓe e dande maymoun oumar diallo mo heelanŋe duɗal pulaar murtuɗo joob yo jaam ñallu ñallen e nder heen